mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki modum dom kaji modum majolde modum hada tamidaka secuka ku hebama mango danyama oto hen ko adama yeta non tigi bandiraɓe julɓe on calminama kadi on juurama kadi on beltanama kadi on mbiyama gona e jaam en calmini wonande bandiraɓe foof e kuuɓal hay goto en goppani yo Allah waɗan en jaam yo Allah waɗan en jaam wonno heewi annabi o to wasi saaha bamma ko ɓe ɓoyi kala ko ɗon ñaago wor jejjete ñagade jaam ñagade hunde yo artañen hunde ari foof tawani jaam jiiɗa yeeyde cooda jaam donka aɗa ñaago Allah lon to guiri ngala ñaago Allah mantoto juuɗe ngala ñaago Allah paare ka boofo nafoore manore nde sone ari hoccu nafoore nde gacca manore nde manore ko ɗo e aduna nafoore ko aduna e lakara wadde yo Allah waɗan en jaam haadema wertude juuɗe ma hoyno Allah ñaago ñippo guirma less jetta ko Allah waɗanma ko machallah o gandi hande kadi yimɓe gonde ceerno men kadi kilifa men machallah woni ceerno Sékou Mar mo ceerno Bassirou Sall toon to Guinée Bissau nokko birata Fass machallah gandi ngal goɗon wuuro ko ceerno Alaji Mamadou Seydi Sinthiou machallah kadi min dokkima wonande konngol hande yimɓe gondi ɗo wonande ko Daka Madina Gounass kala ñalawma foof machallah hamin dirlo e Dakaji wonande yewtere men mbiɗen tour yurmede machallah bisimilla ma ceerno assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on calminama onon jaandiyankoɓe hono Gounass TV e gardagol noon hono musidɗo meɗen Ousmane Camara Allah andi yeesojo e moɗon wirumi gardagol ko on wonno ko on gadimi jokkodirde hen onon foof on bismama eyyi ko noon tigui min beltima kadi machallah kadi hamin namdoma ko heewi hande ko fate jinnaɗo o mboɗandi kam hamin gandi kanko ko neɗɗo mawɗo e dental ngal mboɗandi o famɗani maggal no hunde kadi way latarade eyyi ko noon so tawi gadortoɗen ko jinnaɗo o ɗum kam mataw defteten tan koɗo kewnoɗen rewde so wona tan noon taw en gaddu hen kadi kesam kesamagu ko wiyete kesam kesamagu ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe jangtanoka walla ena famɗi koɗe jangta eyyi saabu sen gari e kanko on hono ceerno Bassirou Sall so tawi kay ko sengo jotodiral makko e ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu walla mbiyen e dental ngal sen mbi dental ngal firti ko sen mbi kadi ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd ha hande nde ko ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd woni ɗo to banggue teskuya walla banggue guila to banggue teskuya ha to banggue hoolare wa amma to korsato nde tawno ceerno biyeteɗo o ko ceerno ha e biyeteɗo o ko waliyu hono ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd en radiallahu taala anhu ɓe kewani hollude almudu mabɓe korsa eyyi hoolare noon eɓe kewi hollude jomum kono korsa ka hata jomum bewde walla hata jomum jiiɓade walla hata yiitade ɓe kewani hollude ɗum korsa ceerno Mouhamadou Bassirou Sall ene jeeya kadi eɓe koolino nde wonno noon ko e Daka ɗo kaleten gadoroɗen ɗo ayi ɗo forage o won to henne on goudron ɗo jiiɗamo ɗo on saaha ko toon Daka hanno ɗon ɗo jiiɗa goudron o wonɗo forage o ɗo wonɗo ko toon wonno Daka ceerno Mouhamadoul Bassirou Sall e miñum na wiye ceerno Muntaka Sall e miñum na wiye ceerno Nourou Sall e sehil mum musidɗo mum ne wiye ceerno Adama Niang mo ganduɗa ko kanum sincanano ɗo henne Abisama Houne mo ganduɗa ɓiɓɓe ceerno hewɓe ndewi ɗon te hewɓe kadi ndeni ɗon alqur'ana holko sabobinnoɓe waɗede toon ceerno wi Daka o artirama ɗo wona ɗo o adino o artirama ɗo so artirama ɗo ko jeynoɓe nokku oɓe ɓen kennete e guesa ceerno Ba ɓe daako ɗon ɗum woni ɓe koɗa ɗon ɓe ndenora guesa ceerno Ba o wi wonata ɓen noon ko halayɓe ɓe hol wiyeteɓe halayɓe ko ceerno Mouhamadoul Bassirou Sall ceerno Muntaka Sall e ceerno Nourou Sall kamɓe fof kamɓe jiiɗi yumma e baaba e ceerno Adama Niang ko ɓen noon kokkano toon Dakaji mumen sababude ko kamɓe gadino ɗon e dental ngal kamɓe gadino ɗon e nokku he nde wonno guese ɗon kamɓe gadino ɗon nden noon yoɓe gonɗon on saaha ɓe ndena nokku o sa teskima e on saaha hakkude mum e Daka o ga henne ene joguino yolde seeɗa ene joguino leɗɗe ne gonno hen seeɗa so ɗon ciftora
won lekki wonno ɗon mi anda mataw mbiyeten ki ko boɓɓori walla ko laali mi anda ceekewi mawki e sahaa mo ngannduɗaa so ceerno Bachir Sall jaati e hoore mum ko koyɗe o ummortono Fass koyɗe o ardata ha Madina Gounass ha wonti ko vélo holko sabobinno ɗum tawi leydi ndi ena haɓane ngam jeytare nde wonno ɓe gonno koye jimadi portugais naaɓe leydi ndi noon endi ira pettoje hono minaji e ko nandi hen leydi ndi on saaha kala jaggaɗo e keeri he heewi ko warede walla fiyede walla hoynede tedduɗo hen heewi ko hoynede cemmuɗo hen heewi ko warede e on saaha woni ko cuuɗagol so ɗon fodde heɗoytoɓe ciftoroɓe on ɗon saaha kinɗon ceekewi ma ƴeew fodde métre aji 10 hakkude ma an ɗo dariɗa ɗo e fobre ceekewi ki fof ko véloji ɓareteno hen biskaleji wan noon ko biskaleji Guinness Bissau naɓe ɓe cuusa sodde toon maaro ɓe cuusa wadde haydara nden ko gawri cengle ndodeteno kanum e lacciri jordi ngara e nder teddungal ngal ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu e nder teddungal makko kanko Alhaji Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu e teskuye makko mo hokkuno ceerno Bachir Sall aɗa andi gueɗe ɗiɗi nan ɗon saɗa wiya teddungal saɗa wiya teskuye way tan kono ɗo mbiɗa gañgu e hasidagal ni ko gueɗe ɗiɗi nandude kono ko certuɗe no feewi saabu neɗɗo aɗa teddinama tawa teddinirɗama ko gam huldemo wona kono a wawa teskade ma yiɗa ɓaade ko ɗo puɗɗortoɗen ɗo Daka ɗo ko ni Daka o fuɗɗorino kono noon hande nde wayloji mbaɗi kadi ko ɗon tan ko Daka ceerno Bassirou Sall tan e nder gurdam makko kanko Alhaji Mouhamadou Saïd hitande kala hakkude e nder takkosan so juulama hakkude mum e futuro omo suɓo hen ñalawma goto mo arata juurade nde firti ko nde o arata yiide ɓesgu ceerno Bassirou Sall e almuɓe muɗum taw kadi ko ha e Daka mumen o ara o salmodira e mumen o duwodira e mumen ko Fass tan ceerno Mouhamadou Bassirou Sall goto dañno ɗum caggal nde ceerno yaahi ceerno Ahmed Tidiane Ba lomtoraki noon wiyede tan hande ko oɗo lomti o lomtori ko gollal kankone o rewi e gonɗon felo woni kanko jaati hoore makko ha no ronkirini hande sababude duuɓi o arano Daka foof ñalawma kala o suɓotono waɗano jinnaɗo gorko o waɗanno ni ha noon no mbiɗen no ronkirini ko ni henne ɗo Daka ɗo kam woni ko kalirten kesamagu naati hen en jii ƴellitare mawde e Daka o nde tawno Daka no namdoriɗa ni henne fuɗɗorino tan ko lulgo eyyi fuɗɗuno lulgo ngo noon ko Seydal Hadji Ali Thiam hay ɗon ne ena lurda won wiiɓe lulgo ngo Daka o fuɗɗuno ɗum ko sababu ne guesa makko eyyi won wiiɓe ala ko yiilade hono Guenale Ali ibn Ismail won wiiɓe ni ko wawno wonde hen foof ko toon ɗum fuɗɗi en ngal ɗon jottodiral makko Alhaji Mouhamadou Saïd nde ari nde jaati e hoore muɗum gam dartudemo kanko Seydal Hadji Ali Thiam Alhaji Mouhamadou Saïd nde o ummoto Cilon o wi so yahino janggoyde caggal Guenale to o yawti godron hande o yawti oto banggue Guenale to so yehi toon kikiɗe janggoyde o wi omo nananno sawtuji wasifa o wi omo nanano ɗum noppi makko o wi noon ɗum haawimo no feewi e nder ɗum ɗon sikke makko kamɓe ko noon ɓe mbiyata hollimo mataw ɗum ɗon koto Seydal Hadji Ali Thiam to wiyete Madina Alhaji Ali Thiam to Casamance to hedde Kolda to o faami ko toon sawtuji ɗi ummoto nde o faami ko toon sawtuji ɗi ummoto o wayni ceerno makko ceerno Hamme Baba Talla o wayni ɗum on wimo aha o wi eyi o wimo jiɗɗa yaade ko ha juuruɗa Seydal Hadji Ali Thiam o wimo eyi o wimi yamirima kono noon mbaɗa feere ndewa Mbour sa yettima Mbour jiyaɗo Allah gonɗo ɗon o juuroɗamo ceerno Ahmadou Barou Mbour o wi holmande noon ceerno Alima Seydi namdimo holmande o wi mande nde sa yettima ɗo Mbour ɗo so tawi ko kanko
ceerno ahmadou baro mo mbimami o jottotoɗa e makko ko waktu futuro te somo julna mon futuro darde arande nde so jangi fatiha hawa gayni o reftinta hen ko alhaykumu takathur sababuji no arduno foof hawa yetti ɗon kanko Alhaji Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu ɗon woni ɗo mburɗo futuro na yona ceerno na fokkita yaade jama o wi joni wata o dartin ɗum o salmodire e muɗum yo accu ha yimɓe juula futuro ha so arti naati o ara o salmodira e muɗum ɓe kabbiri fatiha jangga ha gasi alhaykumu takathur jangga o yanana ko oɗo tigui heddi noon joni beele omo yiiɗa yiide moɗon walla o yeɗaka yiide moɗon nde ɓe juuli futuro ɓe garti ceerno naati e nder on ɗon jamma jaate hoore muɗum woni ko ceerno Ahmadou Baro Mbour Allah arsikini ɗum kadi ɓiyum hono nene meɗen Maymuna Baro Maymuna inde nde ko noon de Maymuna Baro e on ɗon jamma kono hay on jamma hay sababu nde ɗum waɗani ha ceerno Ahmadou Baro Mbour waala ɗon ha weeta ha nangue fuɗa ɗum ɗon e galle he e dow andude ɗum wonde Allah arsikini ɗum ɓiɗɗo ndeke hoddiraka yo Alhaji Mouhamadou Saïd yimo ɓande o naati arti wiya ko ceerno foftima ha muño ha ɗumanin ceerno Ahmadou Baro huudi subaka rangani Kolda hoto fayi o fayi ko Côte d'Ivoire ko toon Allah nulimo a faami e rewata noon kamɓe nule ɗe ndewata ne jogui ene ko ndiyam aɗam jogui ɗo ɗam regata anani ɗum woni hakkude makko ceerno Ahmadou Baro Mbour e Alhaji Malick Sy nden noon Allah yamirimo yo ya Côte d'Ivoire won jiyaɗo Allah gonɗo toon yo hokkoy ɗum ko Allah fodani ɗum ko to banggal waliyagal o yaari noon kanko seeɗa ceerno Ahmadou Baro Mbour haw yetti Kolda ɗo ceerno hono kawmum ceerno Oumar Touré nde o yettima ɗon ndeke Alhaji Mouhamadou Saïd nana ara astafurlah Alhaji Mouhamadou Saïd woni ko adimo ɗon nde on adimo yettade ɗon ceerno Ahmadou Baro Mbour ari ceerno Ahmadou Mbour ari subaka kaw makko wimo ƴettu kafe ɗe soko nes kafe wonno en ganda soko kenkel en ganda kono on saaha kam kala kafe bawno yarede on ɗon saaha ko ɗen ɗon wimo naw jarda e koɗo o kajitunoɗa e koɗo o eyyi ceerno yetti salmini wi koɗo o kaccutoɗen ceerno Ahmadou Baro Mbour wi mo an kam hono mbiyeteɗa a innitta ko taw holno mbiyeteɗa ceerno wiyani mo mbiyetemi ko Mouhamadou Saïd wimo ko mbiyetemi ko ceerno Mamadou ittani ceerno o ceerno haalanno o wimi ittani ceerno o ni wimo ko ceerno Mamadou o wi eyi on wimo aha ɓe deƴƴi seeɗa ceerno Baro wimo a namdata komi minene hono mbiyetemi o wi holmon no mbiyeteɗa o wi ko min wiyete Ahmadou Baro o wi Ahmadou Baro o wi ɓe deƴƴi ceerno wimo kaccitoɗen ceerno Adjuma Seydou ceerno Baro wimo won ko jangguɗa kam e defte o wi kala ko torodo jangganno mi jangi o wi o wi fannuji ɗi foof mi jangi ceerno Baro wimo mino de kam mi ɓennani asma wi ko janggumi ko heewani kono noon jangganam ɗo de taw mo joguino Jawahiral Maani o uditi o hokki ceerno Baro e ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd tawi ko sagata tan ganduɗa hoorema joom gandal tan ganduɗa hoorema torodagal ngal na timme mum ƴetti tan janggi tata tan wimo gasi o wi ala o wi fir ceerno fuɗɗi firde aɗa andi toon kam won toon tan ko hadratul uluhiyya nandi hen o wi ceerno ala ɗum ɗo koko barkinorte tan on wimo eyi ɓamtuɗo puɗɗunoɗa ɗo ceerno ɓamti janggi seeɗa fof wiya ɗum daro kanko biɗo o janggani o woni firande ceerno ko ceerno janggi fof firan ha ɓoyi ceerno hippi deftere nde wimo mi ñaguima yafuye nanani mi yowitima e maɗa mi ñaguima yafuye ko ɗo woni laawol makko gadanol e yidude e ceerno Ahmadou Baro Mbour eyyi joni noon jaaruɗen toon tan ko ha mbawen artude e daaka o
wona ko Daka o kalanoɗen haala mum eyyi wiyama ko soɓɓulde wiyano ko toon woni cewno Seydi Alhaji Ali Thiam en daakino eɗen gandi kam ɗo ɓe kawri ɗo kiinɗo neti te kawrugol maɓɓe ne hawni saabu ceerno Alhaji Ali Thiam nde o yi ceerno ceerno hokki ceerno jungo tan o yi ɗum Seydi Ba ɗon ko Kawase Gadange ceerno hawa ɗum noon o fi jungo e poos kanko yo Seydi Alhaji Ali Thiam o yaltini lettere mo ganduɗa won sarifaɓe wonɓe ɗon e nokku on ɗon Kolda ko sarifaɓe ɓe Allah hokki martabu men ɓe ganduɗa hoorema mo ganduɗa hoorema ceerno Alhaji Ali Thiam meeɗi ñagade ɗum duwaw yo Allah hokku ɗum mo ena wallito ɗum e golle l'islam ɗe tawa so ñande ala foof taw jomum ne wawi lomtade ɗum on lettere noon mo Sharif o jaabino Sharif ko joɗɗo jungo joɗɗo bindi nde Seydi Alhaji Ali yaltini on lettere mo ñaguino Sharif mo ñaguino Allah yo Allah addanmo Seydi Alhaji ceerno Alhaji Mamadou Saïd hokkimo ceerno fuɗɗi janggude tan woro Allah bonni o ko yooɗi jungo Seydi Alhaji Ali furimo Allah bonna ko moƴƴini ko Allah bonna ko moƴƴini ko ceerno wi ko ɗon ngol ɗon kulol sawtu o no naniri ɗum cikkirama to ko digali asamani o wi ko ɗon ngol kulol jaggimo tan hankanti hawo andi kam ko oɗo tigi woni mo yiilotono mo yinno yiide on ɗin dakaji toon noon ko ɗin ɗon woni ko jokkaga henne kono jokkogol ngol noon rewodirani ɗum waɗi so neɗɗo wima mane Daka fuɗɗi wimo tan accu tan mi wooda ko kar cifanimami hen seeɗa ko ni fuɗɗori kono noon jokkodirgol ngol fuɗɗi ko nde Gambi waɗi délégation mum kimmuɗo hono sete mum kimmuɗo ari tawtorede e lulo gon ɗon hono Daka on ɗon ko caggal ɗon de ɓe pelliti hankanti ɓaade yimɓe batti arde ne gummo nokkuji goɗɗi ɓe pelliti hankanti dottude waktu poɗɗo waɗede Daka eyyi sen mbi ɓe mbi sa jaggi wandu a dogdi e wandu ha jaggindu a wi aɗa reftinandu kala ɗo ndu rewno on jogori ñallude yiilade ko noon jogorani ɗum maninde raɓɓide haala koni yaari hankanti ha ƴelliti nde ƴellitima noon wonno ko e jungo miskineɓe Allah tan saabu hande nde subaka mbeɗa arta ga henne mi ɗaƴi gordoron cakkitiɗo o banggue nano mbayla ka jiiɗa ka mbayla ka jiiɗa ɗon ka siftini kam cosan Daka wan noon ko mbayla tan joguinoɗo waɗannoɗo ko wiyete commerce ko kamɓe tan jeeyanno nden Daka nden hay hunde goɗɗum dartatake ɗo sowona jaale e soppiranguji e demire kala noon façon no hunde nde wawi wade ko ɗo tan Daka ɗo yimɓe leyɗele garanno mo kala hayso Madina e guure baade noon e leyɗele ko ɗo tan ɗum tan wonno ɗo nokku ɗo sodete ko sowona kay ko wiyete ko mburu ene ɗuma en ko ñamete wa amma ko addete wostodire soode nawte ko mbayla hande noon ɓe goni sera ɓe keedi sera te ɓe potani hedde sera kamɓe wayluɓe ɓe eɓe Allah ne hokki ɓe ngal ɗon teddugal arabe ɓe mbiyata ko alfadlu lil mutaqaddimi anani ɓural wodani ko gadiɗo e hunde o ko kamɓe gadi to banggal jeygu addude ko sodete e ko yeeyete kamɓe gadi ɗum ɗo e on saaha tawi sarifaɓe jaate e koye mumen ko seeɗa seeɗa garanno somi ƴeewi hande nden e hande nokkuji Fuuta ɗi ganduɗa hoorema jumaji e jamaji uddama sababude allahumma salam sa ƴeewi hande ɓiɓɓe ceerno ɓe guila e Jalaluddin en e ko ceerno Jalaluddin e ko nandi hen ala foof ɗoɓe mankini hande e nder Fuuta sa ƴeewi Fuuta hande no jaɓɓori dental ngal ɗon tan pamirten wonde dokke Allah ena kawni no fewi oɗo ceerno Alhaji Mamadou ceerno Ahmed Tidiane Ba mo ganduɗa e waktu muɗum tawi minen komin sukaɓe tokosɓe min noon jibinami ko 1958 hande mi naati e 67 67 kono koɗo galle ɗo min neehi guila miɗo yaara duuɓi 5 faade 6 min e mawnamo ko ɗon min gonno hono jinnaɗo ɗo ceerno Tidiane
a faami minen e ɓiɓɓe seeremɓe ɓe ceerno Habib en ceerno Bachir en ceerno Ahmed Tidiane Kaw en ceerno Siraji Ba kamɓe fof ceerno Siraji Tall minen jangguidi ɗon waɗi kala komin cifi hen ene wawi jomum ne wawi yejidde ko heewi kono fodde ko siftorde hen ko ne heewi wonde gonga e on saaha khalifa hande o bawɗo hollidde en hono no mbireten salatul fati wono mbireten allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatih lima ughliqa coktuɗo ko sokino ko kanko sokti Fuuta ceerno men oɗo kanko sokti ɗiɗo nokkuji fof jinnaɗo arno ko lewde e awde walla lewde e awde e soppude kono noon udidde nde ko oɗo Allah yeɗi ɗum kono o jeeɗa ɗum hande o on waktu mo min jangata ɗon ko welo jogino kañum waɗano ƴewtoytoɗo guese wona mawɗo dawol guese de ko Baba Oumar wonno mawɗo dawol kono ceerno Ahmed Tijani Ba kanko wonno ƴewtoytoɗo guese yiide mo ceerno no tinnomo de ceerno Alhaji Mam Seyid jinnaɗo makko ala ɓe gondirano hono no hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ni ko hano hakkude almudo e ceerno mum gonɗina noon ko kalanmi ko e on saha ko Bam Mamoudou Sy en ko ɓen gonno khadimaɓe en sen giwi sen jejjiti kay hono Baba Oumar en no wiyete Baba Oumar Mahamadou Mawlaya Bamum Siraji en ko ɓen takkino ceerno Mawlaya en ɓen gadino eyyi on saha noon so ceerno Ahmed Tidiane Ba yiiɗi yiide ceerno ko ma rewa e goto e ɓeɗo so goto e mabɓe newni tawi ceerno ene heeɓo ɗo almudo heɓanno ceerno mum ɓe mbiya ɗum bisimilla o naata o salmodira e ceerno o yalta ceerno waɗirano noon andiamo ala nde wonno ne andi ko kañum woni lomto o yaade e ngel ɗo weloyel o yaade maggel ha ɓooyi Allah hokkimo motel tokosel sabu ngel kadi o ardanno ha guesa amen ɗo Daka ɗo ta amen jangga Abisama Houna ɗo aranno ndungu o ara ɗo minen so ɗi turi ɗi jiiɗa ɗi so yimɓe cakinoma ndungu toɓi min garat min duppa turi ɗi min duppa ɗi so min duppi ha gasi so toɓi kala ɗo haalis irino walla laaɓi walla gueɗe kemmuɗe baɗe noon min kocca a faami ta amen ɗo Abisama Houna ɗo a faami a daña joom enen daña hen ko heewi machallah ayi o fof tawi ceerno ha hande ko ngel motoyel mum dograta ha aroyi noon hankanti nde wonno Pulaar wiyata ko so doole donki yo doole keɓɓo e joni noon doole jogorɗe heɓɓade ɗe so ɗe ganda doole ɗe jogorɗo ronkude o joguinoɗe so ɓe gandinaka ɗe caɗele gonoyta to yeeso ko ɗo ceerno hankanti ɓami ɓadindemo nde ɓami ɓadindemo noon waɗi cehilagal kadi mawgal hakkude makko e ceerno Abdoul Aziz Kane eyyi ɗon tan ceerno haɓɓodiri mo e ceerno Abdoul Aziz Kane machallah eyyi hankanti woni ɓe ceerata kamɓe ɗiɗo o serata e ceerno Abdoul Aziz Kane abada kamɓe kacitotto kamɓe gottotto kamɓe mbaddata kala hunde kala ɗo ceerno yahata ko ɗon o yahata nawtata ceerno Abdoul Aziz Kane ko lelde ha hande no jiruɗen no alhaali o yaari ni kono ko toon ɓe puɗɗodi tawi hankanti ceerno yiiɗi tottudemo hunde nde ko ni ɓe goniri noon ha ñande nanɗen hono jinnaɗo meɗen ceerno Bocar Sy ta ene gummino Tamba ene garno e délégation kadi garannoɗo arnoɓe yiide ceerno ne gummi Dakar Mataw nde ɓe gari haɓe jottima tawi ceerno Alhaji Mamadou Saïd yamiri ceerno Tidiane yo ya jillu hedde ɓundu en to e on saaha ɓe jetti ɓe mbi ceerno Baba ceerno Bocar Sy jangti wonde ɓeɗo de ko arɓe ñagade duwaw yala duwaw so wonno ko wutte mi ɓorino wutte o ɓortinoma wutte o mino mi ɓornimo mo pottuɗon toon on potani makko ceerno Tidiane ɓe mbi men pottide e oto o wi ndewe makko wata o ɓoccitade moon o duwano on ko ɗo hankanti ko ɗo hunde nde o hokki ɗum ceerno ha laaɓi joni noon ngal ɗon dokkal ngal hawnaki saabu sa yi hande Daka no wayni
ɓural Allah ngal Allah waɗi e nder Dakar gila nde ganduɗa hoore ma saɗa ara Dakar frontiére uji ɗi a suuɗoto ha hande ka waynoto laamu ɗeɗo kartaje ɗe jiiɗon ɗe ko Guinée Bissau pewna toon ɗe gummi ɗe gari ɗo dosɗe ɗeɗo ɗe jiiɗon ɗe dosɗe ɗe jaate koye mumen ko Guinée Bissau ummi adan ko suuɗeten joni ko hono ɗum ɗo hitta ɗum e leydi janani anani ngara mbiya laamu leydi ma ndi wona leydi Sénégal mbiɗa yiɗi rondade ko ganduɗa foore meeɗa jabde yalta e leydi mum foore goɗɗo kadi meeɗata jabde hono ɗum naata e leydi muɗum cuusa wadde ɗum mbiya ko Dakar kadi ko fati e diine wona ko fati e politique e ɗum ko kawasi Allah mawɗe yettere Allah mawde hande hono ɗeɗo kartaji fof ɗi jiyata e gueɗe gaddade ko nandi hen kayitaji mum nani ɗum ɗo fof ko tampoŋaji jiyaton ɗo ɗiɗo ko Guinée Bissau fof fewnanaɗi ndi min pewni hamin gayni min nawi gouverneur Gabo ndewno kala to mbawɗa ummorade ko ɗon ndewata piraɗɗa ɗo ndewata ngara naata Wassadou wona hono ñannawo walla Wassadou min pewni ha gasi kono noon min ñagani torne nde ko wonande kala ɓiɗɗo kala juulɗo giwowo e nder leydi Guinée Bissau wona fasnaɓe tan juulɗo giwowo e nder leydi Guinée Bissau ara Dakar fodde ñalomaji kam balɗe 10 ɗi ngolɗo lawol puɗɗiɗen ko 26 fonno timmude ko ñande 5 hono mai lewru joɓuru kono min mbaɗi ɗo mbaɗmi ɗo ko gasata ko ñande 6 sabu won oto na wawi tardude fof nan hen kono e nder ɗeɗo balɗe kalaɗe ɗe hay hunde tan ko namdeteɗa ko ponnoɗa yobde e laamu ngu a yoɓata guila e arde nde ha e hodde nde sowona noon a waddu hen ko ganda ko kamɓe jaate koye mabɓe ɓe jannana ɗum ɗo ko julagu so wonti ko julagu noon nden alay saago jewton eyyi ɗum ɗo wona kawase no ceerno uditiri Fouta en ni ko noon uditiri aduna o foof hande kala belaɗo adde Dakar ala caɗele wona oto wona moto suuɗade ala moggade ala ceerno Alhaji Ahmad Tijani Ba hay goto wawa sifade ɓuure makko sabu kay o mo ganduɗa hoorema hande ko duuɓi 90 en haalante an sagata an gorko mo ganduɗa aɗa yaara e duuɓi 45 a joddoto e makko batu walla ha tampa kortoɗa alay saago jaaha to poftoɗa seeɗa taw omo jooɗi ɗo jooɗino yante hen kadi wasifa watte hen omo jooɗi nokku goto wasifa gasa rutto kadi waajuji goɗɗi jante hen jaggude tijaniya yanta hen ɗum foof an a watti gonde a watti tampude kanko omo woni ɗo wonno te ceerno Alhaji Ahmad Tijani Ba ena tiiɗi no feewi ena tiiɗi no feewi ko nema mo Allah hokkimo ko martaba mo Allah hokkimo hay goto wawata ñemtindemo e ɗiɗo sifaji ɗi kalɗen ɗi ɗim ɗo ko dokke Allah labtuɗe ɗe Allah waɗi e makko ko ɓuri noon teskinade e makko baaba makko hono Alhaji Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu Allah yetno ɗum tan ko almuɓe nayeɓe almuɓe nayeɓe tan Allah yetnomo won hen noon Allah yeɗimo e ɓen nayeɓe yeɗimo sagataɓe garori hen jangguɓe Qur'ana renɓe Qur'ana gari ballitimo e golle ɗe ko ɓen ɗon won wawma ko ɓuuri hewde ko almuɓe tan no ganduɗa ko nayeɓe wona anduɓe bindi kono haɗani o wawi nehdeɓe ha ellema taw ko fuɗɗodaɓe guila e baydayagal ɗum ko dokke Allah ɗe Allah hokkimo ari noon hankkandi ha heddoyima Madina inde nde to banggal diine sohli sukaɓe jangguine ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd radiallahu taala anu ko adi nde o ruttoto tawi o toɗɗima galle o jagui galle Ma'adanul Elmi ɗo o felliti wonde ɗon ko jangguirde o waɗata ɗon ɗo Ma'adanul Elmi waɗi saaha goto ndewno ko minen dusata hajjiyankoɓeɓe dusatno on saaha hajjiyankoɓeɓe faade hajjiyankoɓe Guinée Bissau faade leyɗele hono makka mbiyanmi kawrumi toon e ceerno Abdoul Aziz neɗɗo korsinnoɗo kam no fewi eyyi o gaaji kam ɗon seeɗa on saaha mbimomi ceerno aɗa andi ko woni gonga wona aɗa andi ko almuɓe nayeɓe tan jogui ɗon mbaɗe feere janggi noon o wi ayi
ka kala bante kono wallahi e haali gonga o wi haali gonga o wi ay ma'adanul ilmi ko ɗum ceerno toɗɗi ɗon o wi temi wondi so tawi ɗum yonti an mami waɗe invité mami neldu haale kayit ha Guinée Bissau ceerno Baro Bab Saydou on ɓaade ko onon ƴoƴani golle ɗe on nene mami yamir ɗum mami noddu ɗum ngaron an kam mi andi mi soyima ɓaade aɗa liggodo e aɗa ambassade Libye gonɗa oɗo saha kono kam aɗa wawi arde kokkodira e ceerno Baro feere beele ma golle ɗe mbawa fuɗɗade o waɗoy noon o neldimi kayiɗo hawo yetti kono tawi kadi nulal kadi miɗo nula faade Maroc woni mi wawani arde raɓɓidde haala tan gila e on jamanu Alhaji Ahmed Tidiane Ba oɗo de kaleten ɓuure muɗum hande hol saare hol wuro eɓɓodirtengo e Madina Gounass to banggal jangguinde alquran ɓaade en jii yaroɓe duuɓi jeeɗiɗi ne ndena Qur'an gila e rewɓe ha e worɓe ɗum wona dokke Allah en mbawa wiide juumowo noon ne wawi jumde wiya Allah hokkima ko hokkani bammakko ala koko bammakko soppuno sincino ko ɗum yahata ɗo din awda waɗo fuɗi eyyi yeeɗi ɗum noon kadi mo ganduɗa ene wawi kon jokkude golle ɗe no hanniri ni ha yettina ɗum to foti yettade to eyyi to banggal makko kanko ceerno Ahmed Tidiane Ba e ceerno Ahmed Tidiane Ba ko ni woniri to teddugal ngal cifroɗen e oɗo banggue eyyi noon tigui machallah kadi en beltima kadi haalande kadi haalima wonon pulaar en wiya saɗa wawi tampude tampan Allah ha keɓa Allah sa wawa tampude tampande Allah ha keɓa Allah tampande Allah ha heeɓa Allah wonon foof ko hunde wotere woni noon e machallah kadi en beltimin no fewi wono ganda goto miɗi arde andu kanko yi ko ɓuuri gandal ɓe mbi ay jaam hokko ɓuuri gandal o mi yi ko ɓuuri gandal o wi barke ɓe mbi aha barke de woni foof kadi o artamaɓe o saaha kadi o wi kadi mi yi ko ɓuuri gandal mi yi ko ɓuuri barke ɓe mbi addi haala mawko o wi dokkal Allah woni foof won noon ɓeɗo ko Allah waɗiri ɓe dani aɗan Allah kanko ni jiɗo waɗa baɗo laato wono annabi o kanko ne kodda annabaɓe almamnelaɓe kanko ne iskile fajiro subhanahu wa ta'ala wonon e yimɓe ne mbi ko dental mbiɗo dental on gandi sayande annabi nde kayre foof yo wadde mon ko dental cukuli funni kuɗel ko dental toɓoli wadde noon yo Allah waɗane jaam ha joni jokkan yewtere nde parani taw e kadi ceerno min beltanimama no fewi wonande hol gonɗo banggue ñamoga kadi min dokkamo kadi waɗande ñama ko miñam kadi ceerno Mouhamadou Ali Sall ɓi ceerno Bassirou Sall est ce que e ceerno Mouhamadou Ali wiyama Seydou Sall bisimilla ma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullah en calmini min calmitimama on en calmini ndenako on daka ɗo indem ko Mouhamadou Ali ɓi ceerno Bassirou Sall Fass e nder leydi Guinée Bissau région de Gabou e machallah ko mane puɗɗa wattude ardata ka e minen kam koye daka men jibina min komin ɓesgu ambassade ceerno e machallah minen kam wiyede ko mane puɗɗo ardaka joom andata andata amma noon koko tabbimi ardidaka mum kala année moɗo ara ɗum ko guila 93 93 ko hitande ujunere e temedde jeetati gila e nden ko 2000 wiɗo woni mi arani jinna amen natti 2007 woni 2000 wiɗo noon mawni amen fof gari heddimi de galle he nde mawni amen afo ceerno Bassirou almudaga to ceerno Aljuma Mballo nde haalni ceerno e nder daka ceerno namdima arɓe ɓe o haali o wi Mouhamadou Ali noon o ala nan galle to o wiwimo ara e kono noon wonoyi téléphone ngaji on sangala nde hiɗaka mi arani amma kam guila e capan jeena e tati ɗo ha ñalawma hande hikka o nde hiɗa woto man kumtaka e kadi ceerno ñande samedi nde aset o mi yi kadi sifa kadi hunde hawnide wonnoon no jiimi ngallo kewal no wayi hewde ni hunde hewno wade noon ko aljuma fayi aset fayi dimanche o balɗe tati cakkitiɗe wonande wonta walla min balɗe nayyi muɗum koni oɗon sifa no jiirum ñande samedi ni gandu ɗum ɗo ko gueɗal Allah kadi ko dokkal Allah kadi waɗi ɗum noon kadi ɓeɗo yimɓe ɓe kewiri o ñandi ɗum kadi ko hunde fayidinde machallah eyyi ɗum ina hawni kadi hawnaki sa woni almudo ɗigguɗo a andi ceerno o hayso wela andir foof kono a yi dokkeɗo Allah hokki ceerno o ɗum kam kala hitande ɓurta minute ɗe anani nde wonno hono mawni men o wi ni ɗum ɗon ko golle jinnaɗo makko o ceerno Saydou golle diine o lewi mi haala hen seeɗa e tinnade makko e nder Fuladu wara haalde foof o ma gueƴi tan qissa goto noon Allah waɗi qissa o mi nani kono ha jimi badal noon o ceerno Saydou immiɗo Madina Gounass ɗo hebli yaade ɗo wiide Kawna yidde yiide noon lamɗo Kawna o woni Ba Mom Sangue Malo ministre saaha Abdoulaye Abdou Diouf nde o haalde mawɗo ha o gasi koɓe liggodirta emo arta o ari ha ɗo wiire Jarel ɗo ɗo noon ko nokku mo ganduɗa ina heewi yarede sangara
ɓe jaharo banggue Guinée Bissau ɓe jaha banggue Casamance ga kawriɗo ɗon sangara o on saaha jara ɗon ha mandira ha gasna caako nde wonno ceerno ko dokkaɗo emo serti no o fellirta jihadi kanko Allah okkimo kala nokku mo ari e kala mo o wondi ina woodi feere no o fellirta jihadi taw tampinani kadi jihadi o kadi o wona nde o ari ha ɗon o tawi ɓen jooɗi ɓe nder sangara fof dogi ha heddi goto o ari o jooɗi sara on kanko goto de mo jogui cumto ko danide makko o salmini on namdi musidɗo no mereɗa mi ñettoɗa ko mbatta ɗo holko woni sangara holko sangara nafara est ce que ina uuri walla ina weeli o namdi on ɗe gueɗe ha gasi o yaltini hunde o totti on winda waltoro tan o yeehi o wiyani accu o wiyani watta tan o yeehi ɓe dognoɓe garti noon ne garti mbi hoko o mawɗo wi mo he o mawɗo koyi o serti he kono bugo on saabu o wiyani so wiyani ɗum harmi o namdi hoko baɗanmi ɗo ko nafata i ala ko mo wi mo ala ko mo wi mo ittima o kasmo o kimmi tan ɓe lurdi ɓe mbi soɗen sangal jaren ɓe mbi he wona ɓe fo seere mbeɗe harmi oɗo wiyani noon so en jari ɗo en keeɓi muradu wiɓe noon jaren ɓe noon ɓuuri hewde ɓe soodi sangal ɓe jari jarɗo ha mandi leli fof so fintiran Allah law ƴeɓɓerde mum nde ha laaɓa iwa e sangara wonde lawol peewal peewal harmina kañum zati de wona goɗɗo ɓe kañum zati harmina sangara nden kam fof ɓe kaymin sangara ɓe jetti batu ɓe ɓaki ɗo kawran ɗen jaren sangara Allah waɗi hande en fo en jiwe sangara joni mbaɗen ɗo jama oɗa jama hande jom wonti juma wona golle wallahi ko golle ɗo fere fellama jasi fiyama ceerno ina hawni ceerno jimi zati mawɗo wiyete mawɗo tawaɗi hen o ina wuuri ha ñalawma hande o on zaki kadi min jimi kadi nde kalmi qissora o jali ɗum ko minen gonno ndeysan eyyi ɗum ko gueɗe Allah almi sa ilu golle makko ɗe kalatako wa amma oɗo khalifa tedduɗo gonɗo ɗo o oɗo o hayso en kalani inɗe qissaji inɗe ɗe nde ceerno natti nde almuɓe jooɗi jeddodiri ko kaari woni khalifa général Gounassi walla ko kaari hayso en kala inɗe ɗe e nde ɓe kalata ko noon ndeken almul goto nan ɗon ina humpa haalaka kono ina huuli jumpude e nden ɗon windande saabu ko seeɗen muɗum on noon yeehi haaɗo to jinnaɗo men khalifa men ceerno Amadou Taifa yo Allah yurmo yafamo o kabarke makko wimo ceerno an no wonko nanni miɗo humpa hunde nde kono noon kam miɗo huuli jumpude hunde nde namda ɗum o ko hollum ɗum nani kaare ina namdo ceerno kaare hollum tiɗo ceerno khalifa général o wi an so tawi ka haalno haale wala nattu hen de o wi kono noon yo andu oɗo ceerno Tidiani ne Alhaji Mouhamadou Saïdou yiiti nokku Madina Gounass o taw ruhu ceerno Tidiani o duuɓi capantati ujunere o wangima terrain makko e Gounass o joni noon ruhu banguiɗo noon ande on kam so wiyama kañum lomti kam ceerno on so wiyama daka kirino daka heewi yimɓe ɗum hawnaki yalla ko barke ceerno amin eyyi ko noon tigui machallah kadi en beltima no fewi wonon hunde fo haalta wonon enen kewiide ko ma e gueeji lumba ɗum ko wodani e kadi machallah wonon hunde ko gandata gasra walla hunde ko gandata wawa gas itta tan seeɗa ko mbawɗa nawde ho nawa wayno kono kocca pan jaaha gueeji mbiya noon ka korto gueeji o fo wawa latade ɗum kadi wawa wonde e machallah kadi en beltima wonande ɓeɗo seeɗan ɓeɗo jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe wono ko ɗum ko Allah hokkimo ngal ɗon gueɗal won gueɗal ko Allah jogui gueɗal kanko jogui mbawko kanko jogui gandal kanko hokkata mo wela no welirani wadde noon machallah ɗum kadi ko hunde kadi weeli hen kadi machallah kadi ɗum kadi enen kadi en keeɓi ko mawni kadi gara kadi tawa jinnama ko julɓe kadi wona julɗo kadi vraiment ɗum ko hunde mawde woni noon o gandi hawni ko bonɗo jibiɗo moƴƴo walla moƴƴo jibiɗo bonɗo kono so moƴƴo jibiɗo moƴƴo ko kadi fof kosam ene wiya naggue kala ko ñami ɗum ko golo muñata kosam ɗam wadde noon ɗum ko hunde weeli hen kadi en beltiɓe wonande ko way noon e machallah kadi hol gonɗo banggue ñamo ga o ceerno Ali Niang ma jeetu wat dokkuma konngol seeɗa tan inchallah min barkinoro hen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko adi fof mbiɗa yetta Allah en laɗum sallah sallam yetta sahtidian radiallahu taala mbiɗa ceerno men ceerno Mamadou Bassirou Karama ko funere sasiraji dina min e musidɗo goɗɗo Al Huseyni Allah rokki min joɗodade makko daka makko oto min mbimo ceerno ina wiye aɗa nande e sahsiraji dina o wi wallahi e ɗum itte neɗɗo leydi e leydi ara woɗɓe hen muña donka kalde woɗɓe hen donka muñde kaala mbiya ceerno mbiɗa nanno aɗa nande e sahsiraji dina mi tawi ko noon woori woɗɓe hen noon gara so jiima tan ko keeceje ɗe ne mbaggi ɗe deƴƴa tan jahala beji mum minne mbi yetti Allah en laa ɗum gaddude jinnaɓe e juuɗe sahsiraji dine min jibina hen min gooda hen min keddi hen kadi alhamdulillahi rabbil alamin
jinnaɓe amen nan keddi ha joni mawniraɓe amen nani komin arɓe salminde e juurade e jokkede nam khalifa hono Madine Touat eyi ɓi ceerno kanko lomti toon hannde eyi bisimillah ko noon tigi machallah kadi en beltima wonande yewtere wiren tour yurmede won noon kala ñalawma garda foof mayo jokku yewtere nde machallah ɗo e cahugol Dakar so Allah lamdo jaaɓi joni ceerno hamin jiiɗi konngol ma cakkiringol wonande wasima faari julɓe foof eyyi konngol cakkitingol mataw kay ɗum cireten ɗum tan ko e nder yewtere nde rogere nde gunɗen hannde nde ko hen tan mbaweten sirde ɗum saabu sen gaddi hunde hesere ko wona ko kalɗen ko ɗum jiiɓat yimɓeɓe seeɗa firti ko yo en eto ñemtinde ɓe cifiɗen joni ɓe yo en eto ñemtinde ɓe no etorino ɗen no kamɓe on e koye mabɓe no ɓe guetorino ñemtinde sahabaɓe nulaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam e ko noon enenne poɗɗen etorade ñemtinde ɓe kamɓe jaati e koye meɗen koye mabɓe ɗum ko on ɗon wasiya joguimi heddi noon yo neɗɗo faam Allah hokkata o yoɓat o hokkuma tan ko wonkima e gurdam ma ko heddi ko yoɓatde a waɗat a sakkat o fawanma ɗon wiide komi ɓi ceerno walla komi almude ceerno yonani ɗon ko gollal ngal saabu hay asamani o so toɓi ɗo joni ko yurmede Allah telli ɗon kono sa sakkanani nde hay hunde haydara nafata ala ko naftorɗa e ɗam ɗo ndiyam wona to gurnam ma wona to haydara firti ko kala goto e meɗen nde wonno ko wiyete ko jidgol gilli ko kanum woni moteur a faami neɗɗo ko gilli sen kaali to banggue diine mbiyen ndeke ko woni fof neɗɗo o ko fimde fimde ɗum woni yidde ha gonɗina ɗum woni fimde nde kala ko jogoniɗa fimde kay ɗum ɗon a fotani amande ɗum saabu sonno wonano fimde onon jaati e koye mon on garata e ngeeɗo nangue tawi ko koyɗe on gari nane on mbawani dañde no jiɗirno ɗon dutto ɗon garton ɗo kadi ha hande andi ko fimde nde andi ko yidde nde ndeke kala goto e meɗen so soggiri yidde nde so soggiri golle mum e l'islam o so soggiri no golle mum e almudagal ngal ɗo so soggiri golle mum e ko addi en ɗo henne ko alay saago ñemtina on onon jaate koye mon alay saago ñemtina mon firti ko alay saago darano ɗon jomum darano hunde nde e kadi wasiyam no mbiruɗa ni ha hande wawa yaltude e ɗum ɗo kono noon yen paam jamanu o yettima e nokku kulɓini ɗum enen en jii hecci hanki wona leyɗele tubakoɓe gila Portugal ha France ha Espagne ha Allemagne courant ñifan toon mi namdi kadi mi yimi so ñifani ñifi ko jamma arti hawnaki wona leydi wortiri won sondo ko leydi wortiri walla wuro woto wiye ko machine goto ɓe jogui kono ko leyɗele kadi Allah suuɓi ko ɓe ganduɗa ena mbaɗi koye mumen ko kañumen woni ko jogui aduna o nde wonno Allah lebtirta neɗɗo tan koko leefi ko ganduɗa wawata jagguire ɗum junggo ma hendu omo bomira ɗum tagore ndiyam a wawa joga ɗum e junggo omo bomira ɗum tagore hono ɗeɗo gueɗe e ha e oɗo hande technologie mo jeheten o ala ko Allah addirimo sona bomirde tagore sabu aɗa andi ko technologie o waɗi nde faljande mabɓe to kono ne wonno Allah hokkataɓe yiide Allah hokkataɓe ko wiide ko satellite gonɗo dow o wayni walla ko waɗi jogui probléme nde wonno Allah yeɗani ɓe andude Allah Allah noon haali to qur'ana to wonde eɓe gandi hunde e aduna he kono noon to lahara to toon aɓe belsidi ɗum o wiyani ɓe mbawa andude ɗum kono nde wonno ɓe gonɗinanimo ɓe mbawata andude hen haydara eɓe belsinani ɗum saabu sonno ɓe gonɗinomo maɓe mbawano famde ko ɓuuri ni nden noon enen ha hande onon média on ñagama gandon jamanu oɗo yettiɗo conflit ji gonɗi ɗi kareli ɗi mi dubbata feɗen way hay nokku kareli ɗi foof e kareli rendo kareli caƴe ɗum woni guure karele leyɗele ko caɗele ɗe ganduɗa ala bawɗo ñippude on ɗon fitina walla ngol ɗon jeygol sona média hay hunde ko hande e aduna o kala ko bombo mawɗo bonni ko média tan wawi fewnude ɗum eyyi
heddi noon media kadi so arti e bonnude ko ɓuri ɗum wawde bonnude ala ne wawi bonnude ko kural wawa bonnude kono nde wonnoon ko kuro ɗe bonni media ñagama yo ɓaddintin yimɓeɓe fooɗa ɓerɗe ɗe waajo reeno addude tarikaji ɗi ganduɗa ko dillinoji ɓerɗe ɗin salo ɗum hayso ko gonga taw tan so on ɗon tarika so addama ene dillina ɓernde neɗɗo fitinaji deƴƴu eyyi kala ko ganduɗa ene wawi ɓadinde yimɓeɓe hayso ko punti addu mbaɗa masalaha beele ma denɗiragal wawa wonde e rendo he fijirde e jaleɗe saabu ko yaata ko foof sakkitorto tan koye denɗiragal ko hen tan yo Allah waɗan en noon noon bi jaahi nabil Moustapha yo Allah junnan en gurdam ceerno meɗen ceerno Ahmed Tijani Ba bi jaahi nabil Moustapha Muhammadin sallallahu ta'ala sallam e wonande turi wuro men arno ɗo hande irlade wonande ko fatengal o Bawol mala ngal machallah jabangal wonande duwaw assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on calminama onon équipe Gounass TV kono kadi en calminima woniraɓe ewa tawde wonti yamirode tan min kaala hen seeɗa kono ko haalano fof mawdiraɓe kaali e ndeɗo moƴƴere kam hono mbiɗani ndeɗo kon yooɗi tagore nde foof ewa ɗum waɗi tagore nde foof ene dilli hannde ene noto nde wonno jeyaɗo Allah o ko Allah rokkirimo hono noon hono no mawni men Cheikh Oumar wiiri nanni tan wonde ko mawɓe ɓe jogui comme almuɓe nde alma sawi nde Allah rokkimo ko jiyaɓe Allah mawɓe taw ko gasnuɓe golle kadi ko yimɓe mawɓe ewa won hen ko ni wiye ko waliyaɓe won hen ko seereɓe joom almuɓe ɓe gadi noratademo ewa ɗum waɗi hannde Allah waɗi ɗum no wayni ewa ɗum waɗi dental kadi nde Madina Gounass Sindia e woɓɓe mbiya 1935 woɓɓe mbiya 1936 dental ngal ne yaara yesso ne yaara yesso ha 1962 ko nden ceerno wi ɓame on dañi ɓame on dañi ɓame on dañi konguɗo tati woɗi konguɗo mo haalno Dakar to ɗi gasi ayi caggal mum kadi o haalto e konguɗo tati goɗɗi yimɓe ɗesi famde ko ɗin konguɗo tati wonno ɗi o haalanno ɗi wonno ko joforno o yi sikki sakka iwi e dental he o yi majjere iwi e dental he basal iwi e dental he te ɗum ne kadi en jiiri ɗum guita men ene selli heddi ewa way tan kono kamil qur'ana jangguinowo e janggoɓe sa janggi qur'ana a reeni hisba capanɗe jeegom ɗi diwata ɗon sa ari huɓɓi duɗal kala garɗo janggude ma ha reeni so yeehi nawtoriɗi kono kadi ustantama an jangguiɗo haydara wadde dental ngal ko noon sifori ewa heddi ɗeɗo gueɗe tati ɗe alañuma seedino heddi ko neɗɗo an gardanoɗa keeɓa hen walla guddana hoorema so drama ko ilowol ndiyam joni so tawi a yiiɗa ndiyam ɗam rewa galle ma wona a waɗat gallol mbara ndiyam ɗam wawa sottanadema so tawi noon aɗa yiiɗi ndiyam ɗam ara an waɗata gawol ɗam naata wawa sebde ha yetti gasi eyyi ko heddi ko raɓina tan eɗen jetta Allah no fewi kadi eɗen jetta jinnaɓe meɗen nde wonno kamɓe goni sababu woden en ngalɗo dental en ɗum alna en nimsa nde wonno en ganda so tawi ceerno men en jogui amuɓe kono enen kam eɗen janana to jomumen eɗen jogui ceerno heddi tan eɗen ñaganomo julɗe balɗe ewa battane moƴƴe eyyi ko wona ɗum koko wasiyade kadi sukaɓe tan en gandu eɗen dañi kanŋe eɗen dañi or eɗen dañi ko weeɓani e aduna hannde o jagguen hen juuɗe temedere daroɗen hen darde fayidinde so tawi aɗa yiya mawɓe ewa to duuɓi ewa anduɓe fayidinɓe ɓurɓe marta ɓurɓe foof ene daadi guila hanki fayi hannde ene ɓeydi hen sembude an suka ala ko paɗɗa saɗa yiiɗi dadde noon a daroto daroɗa mbaɗa no jiɗɗo dadde waɗata ni ne mbawa dadde so tawi a waɗani noon tan en mbiya dogowo en yejito on so yawata dadde sa felti dogdeti haqiqa yejitako inchallahu taala eyyi machallah ceerno min beltanamama no fewi ko yidde tan ko andinde ko yande bandiraɓe kadi haalande mo kalɗa nde machallah kadi waɗi fayida e won noon ene wiye aduna ko maire aduna wiyata maire aduna wiyata ko seeɗe hokko woni maire on garɗe aduna mo waɗani jabroje Allah woppani kadi Allah jaaha e Allah jaaha e maire sa nangui aduna ko woppuma sa woppi aduna ko woppuma sa nangui jomi ko nanguma sa woppi jomi ko nanguma poɗɗa e nangude jomi guila nangunoɓe jomi nangude e ma jaaha e jomi taw wala ko nanguɗa e kadi en beltima no fewi wonande oɗo kiiɗi machallah e kadi onon foof kadi on beltanoɓe kala ko fonno haalede on kaali ɗum kadi minen kadi o bemni min wonande ndeɗon weeɓan e joni ni min gari nande hokku min jejjinno seeɗa joni kam ceernajo koye wiide ɗum koye bisimilla mo mi ko ɗo gommi kala garno foof mawntam ɗo kadi ko neɗɗo kadi belaɗo wonande ko yimɓe gollata ɗo kadi kanko o gendi en ko weeɓa en ma dañi gonɗo e biri mum fi kostimaji tawno on ko gendi enke
genden wona haaliyanki genden dogata ko ƴiƴam wonno kanko noon kadi ko gendenki machallah kadi en beltani wonande ko arɗo foof kadi machallah kadi may jokku kadi en kaɗan ɗo so Allah ko lamɗo jaabi jamma jamma woppani ceeɗu joom mbaɗi jamma nawor ceeɗu ha gongol konngol wonto gongol lawol gongol neɗɗo wawi ñamda reedu hettaw bangi tun mum ɗi ninani mbiyam gone jaam yo Allah waɗane jaam mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki moɗum ɗum kaji moɗum majolɓe moɗum haɗatami daka so cukaku heɓama mamango dañama oto hen ko adama yetta